Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bandiraɓe on kofna mon gelanama hayruji ɗuɗɗiɗi duniya be lahira. Inchallah mon moɗon bi'eteɗo Abdoul Kadri Aboubacar. Mi wardani on be vidéo kesol hande jumare to barka meɗen be jumɓugo jam. Vidéo ji men ɗo tokkitini dow haala email inchallah. En gaɗi vidéo ji en kolline moftirta email, en kolline jenirta profil do email, en kolli two step verification. To hande en kollane a sangirta mot de passe je email maɗa ngam hullugo data woyda mot de passe maɗa. En non bo hunde ɗo recovery email maɗa ko bo mot de passe maɗa. A foti a waɗa recovery be numéro, a foti a waɗa recovery be email. To en mbi recovery numéro je a jeɗɗinta masalan taɗo ha pays feere ko bana Nigeria amma goɗɗo Cameroun, a maɓɓiti email maɗa be lamba Nigeria, a maran haji waɗa recovery be numéro maɗa je Cameroun. Laarugo heɓa to a warti Cameroun email maɗa wartane be koyɗum ha téléphone maɗa. Amma na ɓe ɗuɗɗum ko bolide fa nder vidéo majum on faman kala code majum fu. To woli ko on famta on ƴamta hedi les commentaire dow email inchallah. Tayejide abonné ha chaîne meɗen je Fasaha TV. ɓawa abonugo mbiɗana vidéo ji meɗen like, ɓawa to no mbiɗana vidéo ji meɗen like on partage na sobiraɓe moɗon. Jumɓa mubarak, en jumɓi jam, Allah hoyno en wakkati haylala bo jam. ɓeɗo mbiyo en assalamu aleykum warahmatullah. Cameroon wota bamakolo hajeji moɗon hande patɗon nder makolo. Nda Abdoul Kadri Fasaha TV mokkolo derekejo jam. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bandiraɓe on kofna mon geɗanama hayruji ɗuɗɗiɗi duniya be lahira. Momoɗon biyeteɗo Abdoul Kadri Aboubacar. Inchallah hande mon warti ɓe fijol kesol to ko larani email adresse. En kolline tirta email adresse ika fuɗɗam ha ragare en kolline en gatiranta email meɗen profil, en kolline en gaɗiranta email meɗen two step verification. Ha yottaki hande en kollan en canjiranta email meɗen mot de passe be no en gaɗiranta email meɗen numéro numéro feere nana numéro je maɓɓitiri email majum ko da masala ɗon ko ha Libya ko ha gal Egypte gal ni ko gal Ghana ko Senegal ko hedi Nigeria gal ni a maɓɓiti email maɗa ha ton. Amma bo ragare na can lesdi ma wartan masalan Cameroun, ta warti bo ha lornugo email maɗa ta sanjan email maɗa ayi dole sai be numéro je to majum. To mo hollete lawol to aɗo ha lesdi nde majum a wata numéro maɗa je Cameroun, yake to a warti Cameroun ta lortina email maɗa a lortinan be numéro maɗa je Cameroun inchallah. Aran man ni ko en gattani to ha keso a abonné ha chaîne meɗen je Fasaha TV, non tore a habda abona mawata abonné a partage na sobiraɓe maɗa ɓiɗɗana vidéo ji meɗen like inchallah. En tefa email meɗen banani, to en tefi email meɗen nasti haɗo email sai en de'itam tan banni bano yiɗo be hakkilo sai wara on nasta ha profil haɗo sai on ɓiɗɗa. To on ɓiɗɗi ha profil haɗo waddanan on banni to ngara on nasta ha Google account haɗo. To on nasti ha Google account waddanan on banani. Kara nasta nda haɗo ha sécurité ɗo. Ta nasti ha sécurité ɗo ni sai a jippo les be hakkilo, ta jippake les be hakkilo waddante nda passport haɗo, password mana mot de passe. Sai a nasta ha mot de passe mana de'ita muña be hakkilo. Ɓawon tara waddante bana yata bani ɗo sai waɗa mot de passe mana je wonno hatton majum ɗo ngam sanjugo mot de passe majum. En ngara mot de passe meɗen bana ni. En lowa mot de passe meɗen bana ni. Ta lowi mot de passe maɗa banni so wara ya next haɗo. Ta yi next sai a de'ita be hakkilo a muñana réseau maɗa. Ta lowi mot de passe maɗa waddante bana yeta bana ni ɗo anduɓe anglais new passport bana mana lowani mot de passe maɗa jadi logo je kesum je ha sanja sa wara confirme mot de passe maɗa ɗo. Ta confirme haɗo ni sa wara waɗa changing password, a tabbitina maɗa ke password maɗa je a lowi mi wala haje sanjugo mot de passe sai mi waɗa retour ɓawo inchallah. Ɗo on lawol na tukurto sanjirana mot de passe maɗa email maɗa mot de passe. To mi hollan on no gaɗiranta hunde mono recovery email moɗon. Nda haɗɗo to ngari on nasti ha recovery to jippake les ni en acci mode en acci password haɗɗo en jippo en lima ko ɗiɗi tati wonda sai ngara nasta ha ton. To nasti ha ton kanjum sai on de'ita be hakkilo. Ɓawon tan to timini recherche waddana non bana on getta banni ɗo sai on ngara on nasta nda ha bindirgol ɗo ɗo to giɗi bon e fasa numéro majum. To nasti ha bindirgol haɗɗo ni foti on sanja numéro majum. Nda numéro meɗen en ɗo ha Cameroun, masalan asali bo goɗɗo Ghana ko goɗɗo Nigeria sai hosa mara ina haɗɗo mi ɗaɓɓita lesdi ndi mi yiɗi. To mi ɗaɓɓiti en ɗaɓɓita bana wigo 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100 101 102 103 104 105 106 107 108 109 110 111 112 113 114 115 116 117 118 119 120 121 122 123 124 125 126 127 128 129 130 131 132 133 134 135 136 137 138 139 140 141 142 143 144 145 146 147 148 149 150 151
mi ɗaɓɓita nda ɗo tan na Cameroon. Mi ɗaɓɓita ko bana Nigeria ni. Nda Nigeria haɗo to simaram lowani moram je Nigeria yi ɓe lowani ma haya pondani maɗa a efasa a hosa lo please desan 34 sai a lowani moro maɗa banni to a lowi ni sai a wara ɓiɗa ha next haɗo to amin kam mi lortinani moram je Cameroon to 3 7 nda mi lornini moram je Cameroon mi hosa mi winda banni ɗo on moram je Cameroon min lorni amma in itta ɗo yo sai wala update ya shikenan min lorni moram hatton to ayiɗi e fasugo bo nda palel ɗo lawal mana to ko to a efasa ittan man en timidiri be ɗo bo yo to ayiɗi lowugo email hare ko wari ma bo mana mode pas maɗa ɓe yerbitane hedi email bo sai a wara a wata haɗɗo to ɗon email maɗa je aɗon no mandi a fotai a jeta mode pas ma a jitita mode pas muɗum a wadiri hedi ton a wadirai hedi nimoro hende ita kanjum bo be hakkilo larugo resume ɗen sai a wara nda email maɗa haɗɗo a hosa a wata email fere amima mi sanjan email am je mi wadiri ko fari be muɗum ɗo mi wata email je ɗo machallah nda mi lowi email je mi yiɗi mi sanja sai a wara iya ha next haɗɗo ta yi ha next sai a munya be hakkilo email man nga hokkata an kam ni lawol ngol ɗon yatto ko to a sanja email maɗa bo ha recovery je email maɗa je kesa to woli ko on pamtai ha video ɗo useni so ƴamto ngam en luggi nder majum sosai ɗon ragare video meɗen bo je hande to Allah lamiɗo hoddiri so en fotti ha video je yeso en hollan en waɗata en efasa email ha téléphone meɗen na ittugo email efasugo email sam ha téléphone meɗen to Allah lamiɗo hoddiri ha video meɗen je yeso inchallah am na ɗon wakkati to a keso ha chaine meɗen je Fasaha TV ɗo useni habdu a abona ta aboni a partage na sobiraɓe maɗa video ji majum a ɓiɗana kala video meɗen fu bo like ngam nafitorago be video ji aminin bo ɗum hokkana min sembe ha waddankon video ji fere fere ha les commentaire video ɗo mi yiɗi on bindana video ji on giɗi min tokka waddankon to Allah lamiɗo hoddiri ɓe ɗon miɗo wiyan assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.